Khalas. Audio on, ƴettanon en audio. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: علامات الساعة الكبرى، وهي الأمور العظام والأشراط الجسام التي تظهر قرب قيام الساعة، فإذا ظهرت دلت عليها، وتكون الساعة على إثرها. وأهل السنة والجماعة يؤمنون بها كما جاءت عن النبي صلى الله عليه وسلم، ومنها ظهور المهدي. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan, Allah taworo kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah o yurmin en, yurmina mo. Himo jokki, himo soggana en ɗo fii maandeeji darngal ɗin. O yewti en e darsu meɗen feƴƴuɗo maandeeji darngal tosooki ɗin, ɗi tawata ɗin ɗon feeñay wona haa neeɓa si darngal ngal daro. O andini en ɗin ɗon wagutu majji on hino luutondiri e ka ɓattagol e ka woɗɗondirgol e darngal ngal. O sifanike en ɗi buy, ɓurɗi ɗuuɗde ɗin e ɗin ɗon kam feeñi no yi'aama. Jooni non imo addande en ɗo maandeeji ɗi nelaaɗo maaki, maandeeji darngal mawɗi, ɗin ɗon si ɗi arii haray darngal ngal fayda hewti, moggo hewti. O wi'i ɗo maandeeji darngal mawɗi ɗin. O wi'i wahiya ɗin, al umurul idam woni piiji njani, wal ashratul jisam e maandeeji tiiɗuɗi, allati ɗin tadharu hiɗi feeña, qurba qiyami sa'ati ka ɓattagol daragol darngal. Fa idha dhahara, si tawi ɗin ɗon feeñi, dallat hare ɗi tindini alayha e darngal ngal. Wa takunu sa'atu, darngal ngal laatoto ala ithriha e batte majji. Ɗi waɗay tun, ɗi feƴƴay tun darngal ngal daro. Wa ahlu sunnati wal jama'ati, nde fedde sunna e jama, yu'minuna biha, hiɓe gomɗini ɗin ɗon maandeeji mawɗi. Kama ja'at, wano ɗi ardi non, anin nabiyyi, ɗi immori e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, no khabaru majji on iwri e nelaaɗo non. Hiɓe jaɓi ɗum, hiɓe gomɗini, hiɓe hooli, hiɓe hoɗɗi, hiɓe fiɓi. Ɗi foppo majji. Ko honɗi woni ɗin maandeeji mawɗi? O wi wa min hano e ɗin, ko ko arta ɗo. Ara nun ɗum. Maande aranere nden, zuhurul mahdiyyi, ko feeñugol Hammad al Mahdiyu, no wi'ireten non, Hammad al Mahdiyu, Mahdiijo on. Al Mahdi ko fewnoowo. Fewnoowo on, noddoowo yimɓe ɓen e peewal, nodda ɓe e gomɗingol Allah, ardoo ɓe, gida ɓe. Oo ɗoo yaltitay. Yimɓe sunna ɓen no jaɓi ɗum, Shi'a ɓen kadi no mari Mahdiijo muuɗum. Ɓe inna mo Al Mahdiyul Muntazar. Mahdiijo maɓɓe habbaaɗo on. On non mi sikka aray goy. Yimɓe sunna ɓen Mahdiijo maɓɓe on pellet o aray ɓay ko Nelaaɗo maaki fii makko. Honno o wiyetee? On anndi goɗɗo yaltino ɗo, woni wano jooni ɓadike duuɓi 4. Hari ko ɗo o woni, on no sa feƴƴi Hamdallah yaarugol kipe on, ko honno ɗon wiyetee moodi? Tawya. Ko Tawya ɗon o wonno. O wi ko kanko woni Mahdiyu. O wowli konnguɗi yaltinayɗi diina few. konnguɗi hulɓinirɗi julɗo suusta hay fillitaade wurin. O wi'ayno kanko e Jibril ɓe wondi nokku ngootu, 24 heures sur 24, Jibril no jooɗi takko makko ɗon no mbati mo. O wi'a kanko e Allah ɓe yewtay direct. O inni ko ari ko tuubingo yimɓe ɓen fow. Wa hay annaba ɓen aray heyɗintinna annabagal ngal e juuɗe makko. Waliya ɓen fow heyɗintinna e waliyagal e juuɗe makko. Mo heyɗintinnaali o arana waliyo hannde kadi. Konnguɗi hulɓinirɗi tun, konnguɗi keferagal. Ko sunini kon, suninimmi kon ko tawde wo ko mo telimile. Taban ko mo telimile. A o eggi ɗon, o yaari nokku goo kadi. O yaari tere Lansana ya barrage ga, ha mi annda ko honto wontiri. Ko neeɓaali kadi goɗɗo goo kadi yaltitiiɗo wonde kan kadi ko Mahdiyuujo. Hay goɗɗo noddi lan ɗo ko wi kanko ko annabaajo. Min, accu min, mi wawata yewtude annabaajo e téléphone ye. A o wi o faala men yiidu. Sabu na kanko ko Allah okki mo kon o okkaali ɗum hay gooto. Min, a o maru ɗum noon ton. Min ko mo Allah okki ko okkaali hay gooto, men yiidata fewndo few. Almuhim, ɓen ɗon fof ko fenaande ɓe jokki. Kono Mahdiijo arayɗo on mo Nelaaɗo maaki on, ko honno o wiyetee? O wi Muhammad ibn Abdillah. Ko Muhammad ɓiɗɗo Abdullahi. Nelaaɗo maaki innde makko nden e innde an nden ko tokora. Innde ben makko nden e innde ben an nden ko tokora. Nelaaɗo noon ko Muhammad wiyetee, ben makko Abdullah, ida ko Muhammad ibn Abdillah. Min ahli bayti nabi sallallahu alaihi wa sallam, ko e yimɓe suudu Nelaaɗo ndun kadi o yaltata. Wona telimile dey. Wona suudu yette bariɓe, wona Jallo, wona Ba, wona Sow. Ko e suudu Nelaaɗo ndun, ko e siɓɓe Nelaaɗo ɓen, e gorol makko ngol on jeyaa, ko e geyngol Nelaaɗo. Wa yakhruju min qibalil mashriqi, o yaltay telen e funnaange. Ka naange fuɗirta, ko ton o yaltirta. Wa yubaya'u lahu inda al-Ka'bati. O ƴettidete aadi ko ka suudu Kaaba. Ka suudu Kaaba o ƴettidete aadi. Woni mubaya ko argol wi'a min jaɓaniima ko ya ardo men. Yamliku sab'a sinina, o laamoto duuɓi jeɗɗi pet. Kono e nder ɗin duuɓi jeɗɗi, yamla'ul arda qistan, o hebbinay leydi ndin nunɗal. Wa adlan, qist e adlu ko gootum. Nunɗal, o hebbinay leydi ndin ndi, nunɗal wonay ka leydi tawa tooñe ala, tooñe mulay, jattugol mulay, e fenaande e nguyka e ɗum ɗon fof, ɗum ɗon yahay haa tawa ɗuuɗa hannde kadi. Ba'da ma muli'at zulman wa jawra, ɓaawo leydi ndin ndi hebbinaama tew, tooñe, ko ɗum zulm e jawru ko gootum, tawa leydi ndin hebbinaama tooñe, tooñeeji ɗuuɗi, wawɓe ɓen accanta waawaaɓe ɓen, tawa nunɗal fayda ko muluɗum, ko fewndo ɗon o arata. O sooba yimɓe ɓen, yimɓe ɓen daɗa fewndo ka ɓe tampi. He, ono foti arde fewndo ɗo. Wallahi, leydi ndin hebbinaama tooñe. Tan'amul ummatu fi ahdihi ni'matan lam tan'amha qat. Taban illa fi ahdi nabi wa fi ahdi al-khulafa'i rashidina al-mahdiyin. Mofte Nelaaɗo ɗen neemino fewndo makko ɗon neema mo ɓe neeminaaki sifa muuɗum, gila lontiiɓe feƴƴuɓe ɓen, ɓen nayo, gila ɓen ɗon feƴƴi. Ɓe neemino, mofte Nelaaɗo ɗen neeminora ɓuttu e nunɗal e dewal Allah e laɓɓinangol Allah. Tukhrijul ardu nabataha, leydi ndin yaltina puɗi mun ɗin. Tawa kala ko aawa, maa ko rema, ɗum ɗon yaltay, fuɗay, moƴƴi. Allah barkina leydi ndin, ndi fuɗina ko aawa e mayri kon. Wa tumtiru sama'u qatraha, asama on saaƴina toɓo mun ngon, ndiyan ɗan saaƴa, tawa kokke ala, sécheresse ala. Ɗum ɗo ko maande goo ni. Ka ɗum waɗi wo, haray darngal ngal, moggol ngal hewti. No jeyaa e maandeeji ɗin, wa khurujul masihi dajjali, e yaltugol oo ɗo wi'eteeɗo Masihu Dajjal. Fitina oo ɗo on no ɓuri mawnude kala fitina. Sabuna ko kanko woni ɓunndu keeferaagal, ko kanko woni ɓunndu majjere, ko kanko woni ɓunndu jarrabuyeeji ɗin. Ko ɗum waɗi Annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen fof rentinno yimɓe mum ɓen fii o. Nelaaɓe ɓen fof e annabaaɓe ɓen arɗo o inna he goɗɗo no aroya wiyeteeɗo Masihu Dajjal. Wattanee le e makko, tore Allah yo Allah dandu on bone makko nani. Ko ɗum waɗi nelaaɗo men on tigi sallallahu alayhi wa sallam himo tortono Allah yo Allah dandu mo fitna Masihu Dajjal. Ko ɗum so o yamiri en ka juulugol, yen wi'oy, "Wa min sharri fitnatil Masihi Dajjal." Allah dandu men fitna o gorko ɗo Masihu Dajjal. Ka julde men fof, nelaaɗo rentini ɗum mofte makko ɗen, wattane ila dey o ɗo aroyay. O sifani en ko honno o wayi. O wi ko o ɗokko, ko tiiɗuɗo, himo jogii kaawakeeji non. O anndi yimɓe ɓen kaawakeeji ɗin fayda waɗay haa ɓe jokka. Si a yi goɗɗo no waɗa ko a yi'aali haa hannde no waɗee, haray ɓernde ma nde yowike e makko. A hooloto mo kisan, a ɗoftoto mo kisan, a jokkay mo kisan. Oɗo no mari ɗin kaawakeeji. Oɗo yalta e yaltugol mo ngol haray darngal ɓattike. Honto o yaltirta? Min jihatil mashriqi, on no kadi ko telen ka funnaange o yaltirta koy. Min Khurasani, ma Khurasana, ko ɗon haani. Ka Ghatafana wa ka Khurasana. Khurasan ko mamnu min sarf. Ko leydi wiyetee Khurasan, ɗum ko biladu ma wara an nahri, no waawi wonde telen Afghanistan, Pakistan en to haa Armenia, haa Azerbaijan, telen ton on, ko ton o yaltirta. Ɗon ɗo, so o yalti noon fayda o yaha e leydi ndin fof goy, no fandi ka o hewta leydi ndin. Mo jogii ko o waɗɗi, so o ndaari gite makko ɗen ka hattoy ɗon, si o nokkike ko ɗon o cikkoyto. Mo yaawi suti. No jeyaa e maandeeji darngal ngal njani ɗin, wa nuzulul Masihi Isa ibni Maryam, cippagol o ɗo Masih memowo sellina, wiyeteeɗo Isa ibnu Maryam, o ɗo kadi yaltoyay ko nulaaɗo Allah. Ɗen anndi ko o ɗo heedi e nelaaɗo, ma nelaaɗo ko ɓaawo o ɗo ƴentinaama nelaaɗo nelaa. O ɗo ma yaali himo ka asama dow ga. O cippoto, ko honto o cippoto so iwi ka asama dow ga? Indal manaratil bayda'i, ko ka doosal danewal ma ka sooro daneejo, manaral bayda, ɗum ko sharqi Dimashq, Sham, telen funnaange e saare wiyetende Dimashq nden, ɓeyna Damas, Dimashq, ɗum ko e leydi Shami ndin, ɗum ko Suuriya fewndo ɗo. Ko ka saare ɗon, telen ka funnaange, ko ɗon o cippoto. Wa yanzilu, o cippoto noon kanko Isa, haakiman ko o ñaawoowo. O ñaawira honɗum? Bi shari'ati Muhammadin, shari'a nelaaɗo Muhammadu on, sallallahu alayhi wa sallam, amilan biha, tawa ko o golliraɗo o shari'a nelaaɗo. Wona shari'a makko on dey kanko Isa o cippotota e muɗum. Mo marno shari'a kanko kadi. Ko onon non shari'a nelaaɗo on montimo. So o cippodoyi e on non shari'a o ñaawirimo, haray shari'a makko on kadi montiti shari'a nelaaɗo on. Hara shari'a nelaaɗo on waawi, kono waawitaama kadi. Ko ɗum waɗi na shari'a makko ngo cipporta o ñaawira, ko shari'a nelaaɗo on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa annahu yaqtulu dajjala, o ɗo o waray Masihu Dajjal, ko Masihu ɓe ɗiɗo, ko Masihu Isa ibn Maryam e Masihu Dajjal. Si kanko Isa o cippike, o ɗaɓɓitay Masihu Dajjal haa o yoya mo, o wara mo. Wa yahkumu fil ardi bil Islam, kanko Isa o ñaawira ka leydi ɗo l'Islamu on. Wa yakunu nuzuluhu ala taifati al mansurati, cippagol makko ngol wonay e hoore nde fedde walleteende, fedde jinnganaande, fedde foolayne nden. O cippay, o cippoto, o wonda e ɓen. Allati, nden fedde, tuqatilu alal haqqi, hinde haɓa fii goonga. Fedde wonde haɓunde sabu goonga. O cippoto, o wontida e ɓen. Wa takunu mujtami'atan, e nden fedde ɗon wonay hara hinde mooɓondiri, li qitali dajjali, fii haɓugol o Masihu Dajjal. Nde Isa no cippo, taway nde fedde nde Allah okki polgal, nden no darti no haɓude Masihu Dajjal. O bonɗo, o keefeero, o fitinoowo. Taway ɓe gerde makko ko wuli kati, few non Isa cippoto. Fa yanzilu, o cippo, waqta iqamati salati, Waqtu fewndo ka julde nde darnete ɗon, ko ɗon wiyata cidik. Yusalli, o juulay ɗon, khalfa amiri tilka taifati, Nelaaɗo no maakiri non, o juulay ɓaawo amiru nden fedde ɗon, hooreejo nden fedde ɗon, ko on woni almaami on. O cippo kanko Iisaa tawa darnaama, maa no darneede. Kono o wona ka ɓaawo, ka saffuwol ɓaawo. O juula ɓaawo oo ɗaa hooreejo nden fedde ɗon. Kono si ɗum gasi, haray kanko o ƴetti hannde kadi relais on. Ɗum ɗo ko e maandeeji daragol darngal jeyaa. No jeyaa e maandeeji daragol darngal mawɗi ɗin, wa khuruju Ya'juuja wa Ma'juuja, e yaltugol ɗii leƴƴi ɗoo ɗiɗi kadi, Ya'juuju e Ma'juuju. Ɓee ko e ɓiɓɓe Aadama ɓen jeyaa, ko ɗum ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Ɓe yaltay kamɓe kadi ko telen funnaange ɓe yaltirta. Kono ɓee ɗoo non, fitna maɓɓe on kamɓe kadi no tiiɗi. Kala ko woodi kon ɓe ñaamay. Ɓe sonjay jamaa on haa woɓɓe no wi'i ko ɓe Chinois ɓe, ko ɓe woni Ya'juuju e Ma'juuju. No Nelaaɗo sifori Ya'juuju e Ma'juuju non, wonde ko ɗeppiɗa yeesooɓe, fanɗa gitoyɓe, sukundu muɗum e sembi, sanfiti, waɗi ni dari. Si a ndaari sifaaji ko Nelaaɗo sifii kon, a ndaari Chinois ɓe goo, a wi'ay hino kañum tigi ahpu. Kono ko Allah anndi si ko ɓe no tanƴina haray na kamɓe. Wal khusufatu thalathatu, e mutinalle ɗen tati. Khasf, ko leydi ndin dimbagol, ndi mutina, ka dimbi ɗon wonɓe ɗon ɓe muta, ma piiji wonɗi ɗon ɗi muta. Ɗum waɗay. Ɗin nokkeeli tati ko honto ɗi watta? O wi khasfun bil mashriqi, e mutande goo ko ka funnaange, wa khasfun bil maghribi, e dimbande goo kadi ko ka hirnaange, wa khasfun bi jaziratil arabi, e dimbande mutineende goo ko ka suriire Arabu ɓen tigi, ko ɗon watta. Ko ɗee ɗoo tati ɗe waɗay si darngal ngal daroo. Si ɗe waɗi, hara darngal woɗɗaa. No jeyaa e maandeeji hollata darngal ngal daroto, hewti ka daroto, wa khuruju dukhani, e yaltugol curki. Curki yaltay, tawa fayda aduna on fof wona curki wi, tun wona mimaake wi. Kin curki non, ki waray yimɓe buy. No jeyaa e maandeeji daragol darngal mawɗi ɗin, wa tulu'u shamsi min maghribiha, e naange ngen ƴellitorgol ka mutirde magge, nge fuɗira ka nge mutira, ka nge wonno mutirde ɗon. Ɗum kadi waɗay système on change. Wa khuruju dabbatil ardi, no jeyaa e maandeeji darngal mawɗi ɗin yaltugol daabehun leydi kun. Wa taklimuha linnaasi, e kun yewtudugol e yimɓe ɓen. Ko fasilatu naqati Salih, ngelooba Annabi Salihu mban, ɓikkun mabba on, ɓaawo yimɓe makko ɓen wari ngelooba mban, ɓikkun kun doguno naatoyi e fello, ma naatoyi e hayre. Kun yaltitoyay. Si kun yaltoyi, kun aray kun yewtida yimɓe ɓen. Taban kun waɗa yimɓe ɓen maande, kun aray kun waɗa on tigi ɗo maande, please, ni. Ok, ma kun waɗa ni. Walla wonde oɗo ko keefeero. Waɗa maande keeferaagal, ma maande julɗoyaagal. Kun wowlida yimɓe ɓen kadi, kun yewta lanngiji yimɓe ɓen. Allah o subhanahu wa ta'ala wowlindo yimɓe ɓen on, o ronka wowlinde daabehun, o ronkata. Kun no si hewti kañi, ɗum haray darngal ngal woɗɗaa koy. No jeyaa e maandeeji darngal, wa zuhuru naari, yaltutugol yiite ngen, allati ngen tasuuqu annaasa, hinge sogga yimɓe ɓen, ila ardil mahshari, naɓa yimɓe ɓen ka leydi ka mooɓondirtee ton. Nge yaltay ka wiyetee ɗon Adan, ɗum ko deuxième capitale leydi Yaman. Nge sogga yimɓe ɓen non, nge naɓira ɓe Sham, ɗum ko e leydi Suuriya. Ka mooɓondirtee ɗon, ngen sogga yimɓe ɓen ka ɓeru ñallal, ka nge yimɓe ñalli, ka yimɓe ronki o, nge yimɓe waalo ɗon, nge daro ɗon kadi. Si weeti, nge fokkita kadi, yimɓe doga. Ko non nge woni jokkirde ɓe haa yimɓe hewtoya ka mahshar, ardul mahshar. Ɗii ɗoo maandeeji, tuma ɗi hewti wo, haray darngal ngal hewti ka daroto. Ɓaawo ɗum ko seeɗa ni aduna on luttata, on tuma darngal ngal nan daro. O wi ɗo, wa ahlu sunnati wal jamaati, nde fedde ɗo nde wonde nge janngude fii muɗum, fedde goongaare, fedde jokkunde goonga. Allah taw haray ko e nden fedde jeyaɗen, amina. Ɓee ɗo yu'minuna, hiɓe gomɗini, hiɓe hooli, bi kulli ma yakunu, kala ko no laatoyo, ko jogori laataade, min umuril ghaybi, e piiji wirniiɗi ɗin, ba'dal mamati, ɓaawo mayde nden. Ɗiɗo fof waɗay taho si darngal ngal daro. Ɗiɗo fof yimɓe sunna ɓen hiɓe jaɓi ɗi, hiɓe gomɗini, hiɓe hooli, hiɓe hoɗɗi kadi. Ko wano noon kadi watto e ɗon, Ahlu Sunna wal Jamaa hiɓe gomɗini ko laatoyto kon, ko wonoyta kon e piiji wirniiɗi, ɗi waɗaali taho, kono Nelaaɗo yewti en fii majji, ma Alqur'aana wolani en fii majji, ɓaawo neɗɗo on maayi, ɓaawo mayde nden, ba'dal mamati, ɓaawo mayde nden. Mimma akhbara bihi Llahu, ko tawata Allah humpiti en ɗum. Wa rasuluhu, Nelaaɗo makko on kadi humpiti en ɗum, sallallahu alaihi wa sallama, min sakaratil mawti, ɓurta tawa e ɗeɗɗere mayde nden, faɗɗere mayde. Wa huduri malaikatil mawti, e tawegol malaikaaɓe mayde ɓen, argol tawe neɗɗo ka o maayata ɗon, fii yaltingol ruuhu makko on. Ɗum ɗon Nelaaɗo humpiti en, yimɓe sunna ɓen hiɓe gomɗini, hiɓe jaɓi ɗum. Wa farahil mu'mini bi liqa'i rabbihi, e julɗo weltorgol hawroygol e jeyɗo mo on. Wonde julɗo gomɗinɗo, so o yi'oy nde mo maaya, haray mo welti, ko waɗi himo yawde ka jeyɗo mo on. Ɗum kadi hiɓe gomɗini ɗum. Wa huduri shaytani inda al mawti, hiɓe gomɗini wonde sheytaane aray ka neɗɗo on saanga o maayata, fii murtingol mo ɗon. Sheytaane aray ɗon inna, "He, ko min woni Allah, ko min jeyma, gomɗinal haray a daɗi." Yimɓe sunna ɓen no jaɓi wonde ɗum waɗay. Wa adami qabuli imanil kafiri inda al mawti, e waasegol jaɓegol gomɗinal keefeero on saanga o maayata. Sabuna keefeero on si o haynike mayde nden, o fondi e mayre, o andi pellet o maayay woni, o gomɗinay ɗon ko o innay, "Mi jaɓi." Hay Fir'auna. O gomɗinno, ɓaa o tawi hii ɗo ko mayde nden ni, maayo ngon ari fottugol e hoore makko. O wino o gomɗini, kono Allah wimo, "Al ana wa qad asayta min qablu." Jooni, hari le a wuuri gurdam maɗa fof ko e keeferagal wonɗa, ɗum nafata. Wonde liimaanu on jaɓataake ɗon si woni hewti mayde nden, keefero on gomɗini ɗum, yimɓe sunna ɓen no jaɓi ɗum. Hiɓe gomɗini, wa alamil barzakhi, hiɓe gomɗini aduna wonɗo ka barzakh ɗon. Maana ko feƴƴata ɗon ko barzakh, ko hakkunde aduna on e laakhara on. Ka qabru, yani ko hakkunde, wona ka aduna woni, wona ka laakhara woni. Yani, sa ndaari qabru asanu ndun, ngayka kan, ɗum ka aduna woni. Kono piiji feƴƴayɗi nder ton ɗin, ko telen ka laakhara ɗi naɓirte. Ko ɗum woni ɓeyna hayatu barzakhiya, ko ngurdam frontière. Iwi ka aduna ga, hewtoyaali ka laakhara. Hiɓe gomɗini ko wonta ɗon kon, ɗon kadi ko étape goɗɗo goo, ko, yani ko no wirta non ndi, hino ngurdam aduna ɗam, hino ngurdam laakhara. Hino ngurdam goo lombiɗam hakkunde ɗam, ɗon, ɗam nan, na, ɗam wa'awa ɗam ga, ɗam wa'aali wa ɗam to. Iɗam lombi hakkunde ɗon. Seeɗa goo no nandi e ga, seeɗa goo no nandi e to. Hiɓe jaɓi ɗum. Wa na'imil qabri, hiɓe gomɗini wonde neema ka qabru no woodi. Wa adhabihi, e lette qabru no woodi. No woodi woɓɓe neeminoto ka qabru maɓɓe, woɓɓe lettata ka qabru maɓɓe. Wa fitnatihi, hiɓe gomɗini fitna e qabru on. Fitna no ton, jarrabuye, landegol, e lettegol. Ɗum non ko lir ruhi wal jasadi, ko ruhu on e ɓandu ɗum fof waddete ɗum. Na wigol ko ruhu on tun. Wa su'alil malakayni, hiɓe gomɗini landal malaika ɓen ɗiɗo. Malaikaɓe ɗiɗo, ɓe ina Munkar wa Nakir, woɓɓe ini na non ɓe wiyete tun ko malaikaɓe ɗiɗo. Ɓeɗo ɓe aray ɓe lando neɗɗo ka qabru makko, ɓe lando ko hombo jeymo, ɓe lando ko honɗum wonno diina makko kan, ɓe lando ko honɗum o wi'uno e Nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, honno o jogorno Nelaɗo. Yimɓe sunna ɓen no jaɓi ɗum, no woodi feddeji go askintindi ka diina ɓe jaɓa ɗum goy. Wa anna shuhada ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wonde yamɓe shahidi ɓen ko ɓe wurɓe ka jeyɗo ɓe on. Ka gabru ko ɓe wurɓe, hiɓe arsike ton kadi. Ɓe wuri ngurdam, ɗan nanda e ngurdam no wurirɗen non. Gurdam yahugol ɗaɓɓoya arsike, arta ka suudu, fowto, ƴawa, jolda, nawna, ndikka. Na ɗan gurdam, kono noon hiɓe wuuri. Hiɓe arsike, hiɓe dépensede, hiɓe ñaamude, hiɓe yarde. Wa anna arwaha ahli saadati muna'amatun. Wonde ruuhuuji yimɓe malal ɓen hiɗi neeminede. Ruuhuuji maɓɓe ɗin hiɗi neeminede ka aljanna. Wa arwaha ahli shagawati mu'adhabatun. Ruuhuuji yimɓe malkiso ɓen ko wonaadi e letteede. Ruuhuuji heeferɓe no letteede ka gaburu ɗon. Yimɓe sunna ɓen no jaɓi ɗum ɗo. Wa yu'minuna, hiɓe gomɗini kamɓe yimɓe ahlu sunna wal jamaa, bi yawmil qiyamatil kubra, ñalorma darngal mawɗo on. Alladi, ngal ñallal ɗon, yuhyi Llahu, Allah no wurnita fihi e ngal ɗon ñallal al mawta mayɓe ɓen. Wa yab'athu, imo immintinna al ibada jiyaaɓe ɓen, min quburin ka gaburuji maɓɓe. Thumma yuhasibuhum, refti o hasba ɓe non, o ndaarana ɓe golleji maɓɓe ɗin, mo golle be embere njoddi mum ndin, o yoɓa ɓe kadi. Ko ɗum wiyete hisab, ko ɗum comptabilisugol, comptabilité, ko ndaarugol ko naati kon e ko yalti kon, ko yoɓeteeɓe ɓen e yoɓooɓe ɓen fof, ko ɗum wiyete muhasaba. Allah e ngal ñallal ɗon, o ndaaranay jiyaaɓe ɓen ko honɗum ɓe golluno. Ɗe golle maɓɓe mo be ko honɗum haani yoɓeede, o yoɓa mo. Yimɓe sunna ɓen no gomɗin ɗum ngal ñallal ngal aray. Wa ahlu sunnati wal jamaa, nde fedde ɗo, yu'minuna, hiɓe gomɗini bin nafhi fi suuri, wuttugol ka alaadu, alaadu guutufal. Wa anna Israfila, wonde o Israfil o malaikaajo wiyeteɗo ni, alayhi salam, multaqimul qarna, himo maɗɗi alaadu ndun, iltagama ko maɗɗagol wuufa, himo wuufi alaadu ndun. Muntadirul amra, himo jenti yamirgol bin nafhi wuttugol ngol, himo maɗɗi ɗo jentiti. Allah ina wutton, uf. Gila honde himo maɗɗi ndu alaadu jentiti. Allahu akbar. Kono kan kadi ko ɗum ɗon o tagirano fi mum. Ko ɗum ɗon woni ko woni e rewirde Allah, woni maccinɗin nananaade Allah. Wa hiya, e ɗum le, e ngol wuttugol ɗon nafhatani ko wuttangoji ɗiɗi ala sahih e ko ɓuri sellude kon. Wa qila wi'ama thalathu nafakhatin ko wuttanduji tati, ko laawi tati o wuttata. No wi'a ko laawi ɗiɗi, o wi ko ɗum ɓuri sellude. Sen ƴetti wonde ko wuttanduji tati, hara ɗin ko honno wuttirta ɗi? O wi al ula wuttango arano ngon, nafhatul faza'i, ko wuttango ɗenƴingol, ko maƴingol yimɓe ɓen. Si wuttama fof, si nani wuu, yimɓe fof, yimɓe haqqille bona, doge. Ko honɗum waɗi? On nani ko waɗi kon? Awa ɓe woli ka radio ji, awa télé on yaltini, awa ɓe ɗo wi, na sa wi hunde kaari, awa o he, aduna on fokkita, kori na mayde nden, kori na ɗum ɗo, ɗum ɗo. Fof ɗenƴo. Wona ɗon dumunne. On numa to wutta kadi wuttango goo, athaniyatu wuttango ɗimmuru ɗum, nafhatu saqi, ko wuttango faɗɗere mayde. Allati ngon wuttango ɗon, yataghayyaru biha, no waylora sabu ngon ɗon wuttangol al alamu al mushahadu, adna renaɗo on. Ko rena kon, fof wayloto, change ay few. Wa yakhtalifu nidamuhu, luutondira njuɓɓudi adna on. Wa fiha, ko e ngon wuttango ɗon, alfana'u woni lannugol ngol, wa sa'gu e faɗɗegol maaya ngol. Wa fiha, ko e ngon wuttango ɗon, halaku man qada Allahu ihlakahu, ko ɗon woni halkare mo Allahu ñaawi yo halko. Mayde ɓe Allah hoddiri yo maawi ɓen ko ɗon. Taban no woodi ɓe maayata ɗon, seeɗaaɓe. Hono malaikaɓe rondi ɓe arsi on ɓen. E malakul mawti tigi. E Israfil wuttowo on tigi. E Jibril. Hein? Ɓeeɗo ɓe maayata ka wuttango ɗon. Kono tagol luttude nden fande nde fof nde maaye. Piiji ɗin andi yiltondira. Si o wutti ɗum, kulle ɗen doga iwa ka burure ara ka ca'e. Yimɓe ɓen doga iwa ka ca'e yaha ka burure. Tawa e fof hande kadi hanɗi. Fof hanɗa. Wa tara nasa sukara. A yahi men sikka fof ko sulaaɓe. Yani mo ɓe heɓi piɗal, piɗal mayde. Ɗum watta ha ɗum ɗon hay gooto ndikkata ngal piɗal ɗon. Athalithatu, wuttaango tammo ngon, nafkhatul ba'thi wan nushuri wal qiyami li rabbil alamin. Ko wuttaango fii immitagol, saakite, imme non dare, yahe ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Al ba'thu, immintinnugol, an nushuru ko saakitugol, si yimɓe immike, hara woɓɓe yarani, woɓɓe yarani. Naa ka imma ɗon darete lutte ɗon. Be saaki, be yahe. Honto yahete? Ka Allahu subhanahu wa ta'ala, ngon ɗon woni wuttaango tammo ngon. Yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa no jaɓi ɗum. Wa yu'minuna bil ba'thi wan nushuri. Kamɓe yimɓe sunna e jamaa ɓen hiɓe gomɗini immintinnegol saakite, mooɓindiroye kadi. Wa anna Allaha, wonde Allah, yab'athu, o immintinnay, man fil quburi, wonɓe ka qaburuuji ɓen. Fa yaqumu nnaasu, yimɓe ɓen immo daro, li rabbil alamina, yaha ka jeyɗo windere nden on, jeyɗo tagoore nden. Tawa hufaatan ko ɓe mara paɗe. Uratan ko darorɓe ni, ɓortiiɓe haa laaɓi. Ghurlan, ɓe sunninaaka. No neɗɗo no jibinirte non, hay huunde alaa ko taƴa. Ko ni yimɓe immitorta. Alaa wattiiɗo paɗe, alaa wattiiɗo linsere, alaa sunninaaɗo, fow ko non immorta. Tadnu minhumu shamsu, naange ɓattooɓe. Fa yaghraquna, ɓe yoolo e nguleendi maɓɓe. Ala qadri a'malihim. Fa yaghraquna, gharaq, yoolagol. Ma fa ya'raquna, ko ɗum ɓuri sellude. Fa ya'raquna. O ɗo ga ko khata matba'i. Fa ya'raquna, ɓe ngule. Ɓe lakke. Ɓay naangen addete haa tawa kilo 5 yona hakkunde ko'e yimɓe ɓen e naange. Fewndo ɗo ni, ko science on hotti kon, ko 150 millions kilomètres woni hakkunde leydi ndin e naange. No yimɓe sonjori ni, no mottondireede, inne jooni awa wattani refi o réchauffement climatique, o aduna on wulay, ndi nguleendi ɗo si tawi ngal ɗaggal wongal hakkunde men ɗo e nge naange, ko woni e filtirde ndi nguleendi ko, si ɗum ɗo, si ngal ɗo yoosi iwi, ko itta ngal le ko ki curkuwi, e ko wona e fattineede ga wureeje ka usine ji, e o usine ji atomique e ko wayta wan non, ko ɗum ɗo woni e honcinde ga, awa ɗo si ɗum ɗo iwi, si naangen direct en, enen e naangen woni ha, goɗɗum alaa ɗon mbaki hakkunde men ɗo ko filtira ko nguleni maggo en fof en maaye wuurataako. Ɗo le 150 millions kilomètres no hakkunde meɗen. Si nge tigi nge addoyama ha lutti kilo 5, en anndi haray goɗɗo annda degré on ko jeru wonoyta. No gasa degré on tun wonoya million degré. Ɓe ngule ala qadri amalin, kono ko embere golleji maɓɓe ɗin ɓe ngulirte. Min no e maɓɓe, man yuljimuhul araqu, mo tawata nguleendi ndin aray ha ka hunduko lijam, aljamahu, ko argol ha hewta ka hunduko ɗo. Andi lagambal, ani nguleendi wona mo lagambal. No lagambal puccu, ma ngeloba waɗi teni, njandi waɗe ka hunduko ɗo, hume ɗon non ɓoggi on tigi jogo ɗo, naɓira ni, naɓira ni, direction on ko ɗum wiyete lijam. Nguleendi mana hewta ka toni makko. No woɓɓe nguleendi ndin aray ha ka daande, woɓɓe aray ka ɓernde, woɓɓe ka wuddu, woɓɓe ka keeci, woɓɓe ka buse, woɓɓe ka koppi, woɓɓe ka dense, wano non. Embere golle on tigi ɗen. Ɗo ɗe boniri wo, ko non nguleendi ndin ɗuuɗiri. Wa awwalu man yub'athu, attotoɗo immintinneede on, wa tanshaqqu al-ardu, wa tanshaqqu anhu al-ardu, leydi ndin seeko e seekanomo o yaltita. Hombo woni on? Mana attoɗo fuɗude on, huwa nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ko nulaaɗo men on Muhammad. Kanko attoto immintinneede. Wa fi dhalika al-yawmi al-azim, no e ngal ñallal mawngal ɗon. Ko e ngal ñallal mawngal ɗon, yakhruju nnasu, yimɓe ɓen yaltata min ajdasi, min al ajdasi, immorde ka qabruji. Al ajdas jam'u jadas. Jadas huwa al qabru. Kaka yimɓe ɓen surrano ɗon, ɗon wiyete jadas. Ɓe yalta ɗon ka annahum, a sikkay kamɓe, jaradun ko ɓe baɓɓatti, muntashirun sakitiɗi. Ɓe yaltira no baɓɓa toye yaltirta e boowe ni. Si tawi joni boowal sunnama, no yi'oton baɓɓatti no coowo ni diwa. Doga yiite ngen, ko non yimɓe immintinirte ñande darngal. Musri'ina, haray ɓe hawji non, ɓe hawji, Honto ɓe fokkiti? Ɓe anndaa ka fokkiti, kono ɓe hawji. Muhti'ina, tawa hiɓe ɗoofani, ila daa'i, faade e noddoowo on. Ɗoofagol hiɓe waɗa ni, ɓe yurnoo ni, ɓe pooɗa daako e maɓɓe. Anno sa faala anndu ko wiyetee muhti, hata'a. Anndi gertokunde no naata ɓaawo futuro. Gertokunde no naata ɓaawo futuro. Keew! Keew! A anndi ɓe inna o gertokun kunde no yalta bimbi. Inna Allah yo mboddi luttan. O Allah yo bone luttan. Kun ay, i kun dulli, kun ka kun waalino ɗon, kun hawtun. Allah yo bone iwtiri ɓaawo. De kun artana kun inna. Taw si jaabino, taw si jaabino, taw si jaabino. Ko yurno no moƴƴi, ko ina ay, ko du'ino, ko du'a bonɗo. Ko yurno no ko inna, kew, kew, taw si jaabino, taw si jaabino. Mi maana, ko noon yimɓe ɓen, si ɓe immitoyke, hakken ko ɓe huli, ani on tino fokkiti ka o annda. A yiti yimɓe fof no gitta. Ara ya ƴeewa kon, kori on woni doginde ɓe yimɓe. Aray ɓe ɗumanno ko hombo noddi, ɓe yurno ko honɗum kori, ko honto fokkita, ko honɗum noddana ɗen. Allahu akbar. Wa qad khafatat kullu harakatin. Tawa deƴƴiti feere ɗon, wonti ley kala dillande. A nanta ndiɓɓugol, gidi gidire ala, ko doyi, fof no ñento, no huli. Wa khayyama samtu rahibu. Woni e hoore yimɓe ɓen, woni duulo ni, khayyama. Khaymu ko wonti hoore, suddi yimɓe ɓen, deeƴere hulɓiniinde. Si tawi fof no deƴƴiti. A nanta goɗɗo ni, "He aree ga, he ko honɗum watta, ko honto yaaten, ko honɗum nodda, ko honɗum waɗi?" Fof no deƴƴiti, fof no huli, no maapi. Anndi, si, e tanaaji goo, tawa e fayda, ko ombi hunnduko, a nanta, hay gooto a lanta ko hay gooto ko honɗum waɗi. Sa ɗum, "He ko honɗum, min kadi miɗo anndi, kadi mi ɓuri annde, he mi annda nani." Haythu tunsharu suhuful a'mal, nokku ka tawata saakitete ɗereeli golle ɗen, dossier ji ɗin, mo bee hendoto dossier mo résultat on. Nde jooni si innama a ko résultat, proclamation résultat on, yentite, awa, ko seni on ka ko ɓeya dow to, iɓe wowlude. Ɗum haray mo concerni o, haray fewno ɗon, fayda kala ko foofirta, ɓe inna habsu nafs, haray no jentiti haray o, kala hay o foofirta. Yo non, ɗon, sa hendike résultat, tawi na résultat moƴƴo, ande kadi wigol fuɗɗitagol ala. Subhanallah. Fa yukshafu al makhbu'u. On tumati wirte non ko suuɗino ko. Kashafa ko hentingol, ko wirtugol. Al makhbu'u ko suuɗino kon, ko suuɗano ko yaltita. Wa yadhharu al masturu. Yaltita non ko buumano kon. Ko tawata neɗɗo moltino kañum tun waɗoyi. Yeƴƴiti ha tawi hay gooto ala waɗi ɗon. Ɗum noon yaltintinne, fof yiya. Ye, ayi ko kaari gereno, jaakaari ko ni wa'uno. Jaakaari ko ɗum gollayno. Wa yaftadihu al maknunu fi suduri. Fadaha, fayin ko weeɓitagol, ko yaltutugol. Al maknunu ko suuɗano kon fi suduri ka ɓernde. No woodi ko neɗɗo miijoto ka ɓernde makko, sago makko na e goɗɗo o anndu ɗum. Si tawino en anndino mo be anndi ko oya miijani ɗum. A, harayno naani wuurirɗen. Ko wiya ko law takashaftum lama tadafantum. Si on huncondirino, on surrindirta. Hara mo be no annduno ko oya miiji. On tawayno ɗo buy ma yano ina, on, mbiɗa anndi ko miijanimi ko. Mi yiyata surrugol mo. Ɓayno en annda, a taway ɗo miijani ɗum a boneeji ɗin 12 non. Ma yahay ɗo ara ɗa wulla. Ina be mi tawoye, o no, mi firti rendez-vous ji fof, be mi tawoye kaari, wattingol kaari ngol. Kaari ko giɗo am. A annda ko miijani ma. Jooni noon ko woni ka ɓernde kon fof yaltintinne. Wa yukallimu Allahu ibadahu yawmal qiyamati. Allah yewtida e jiyaaɓe mum ɓe ñande darngal, o wowlana ɓe, laysa baynahu wa baynahum turjamani, tawa alaa hakkunde makko e maɓɓe nantinoowo. Protocole alaa. Awa, ko ɗum ɗo ɓe maaki, ɗum alaa toon. Allah yewtay fof nana. Wa yuda annasu, yimɓe ɓen noddire bi asma'ihim, inɗe maɓɓe ɗen, wa asma'i abaihim, inɗe baabiraaɓe maɓɓe. Yimɓe ko notte ko kaari mo kaari. Kaari mo kaari, kaari mo kaari, ar, kaari mo kaari, ko ɗum ɗo waɗi, kaari mo kaari, ko ɗum ɗo waɗi. Ko ɗum waɗi no jeyaa e ko moƴƴi kon on tigi suɓanagol ɓiɗɗo makko on innde moƴƴere, ɓay ko nden o noddirte ka aduna, ko nden o noddirte kadi ka laakhara. Wa yu'minuna bil mizan, yimɓe sunna ɓen no gomɗini peesirgal ngal. Allazi, ngal peesirgal, lahu kiffatani, hingal mari newe ɗiɗi. Kiffa ko new ka watte tumbete, nokkel ɗi ka tumbete. Tuzanu bihi a'malul ibadi, no peesire ngal ɗon golleji jiya ɓen. Sikeli no woodi, peesirgal no woodi. Ngal ɗo no mari nokkel ɗiɗi ka tumbe. Ka moƴƴi ɗin tumbe e ka bonɗi ɗin tumbe. Ndaare non ko honno ɓuri teddude. Ko ɗum peesugol, wasnu peesugol, ko ndaarugol ko honno ɓuri, ani ittiri teddugol huunde. Hiɓe gomɗini kamɓe yimɓe sunna ɓen, ɗum ɗon waɗay. Wonde golleji ɗin ko peesete ɗum. No jiɓa ene, ko yimɓe ɓen peesete, ka ko golleji maɓɓe ɗin. No ari ko hollata wonde ko golleji ɗin peesete. No ari wonde ko neɗɗo on tigi peesete. La Allah e nokke e ɓay ko étape uji, étape uji. Si arama o étape ɗo, neɗɗo on tigi peese. Si feƴƴama ɗon arama ɗo, golle makko ɗen peese. No wawi hara ko ɗum. Wa yu'minuna, hiɓe gomɗini kadi bima yakunu, ko wonata kon min nashri dawawini, sakutugol ɗereli ɗin. Wa hiya sahaiful a'mali, ɗum le ko ɗereli golleji ɗin, ko dossier ji golleji ɗin ko yimɓe golli kon no winda. Ɗum kadi mo be jonnitete. Fa akhidhun kitabahu, ko nangirowo e ɗeri mum ɗin, deftere mum nden, talkuru mum ɗum bi yamini, ka sengo, ka ñaamo makko. Wa akhidhun kitabahu bi shimalihi, e ƴettirowo dossier mum on ka jungo makko nano. Aw min wara'i dhahri, ma ka ɓaawo makko, ga ka keeci gara ko ni o hendori. Woɓɓe ko ni ko ñaamo ngon ɗo jonnirte. Woɓɓe ko ka nano hendorta. Woɓɓe ko ni ko ɓaawo ga, ko ga hendorta. Ɗum ɗo wona on tigi suɓanto hoore muɗum. Andi joni wano jonnutugol diplôme ji ɗin, ko heewi kon, awa suɓeteyni, awa ko kaari, jonnuta kaari diplôme, yaw ƴetta diplôme on e juuɗe cheikh kaari ma, docteur kaari ma, excellence kaari. No yimɓe ɓuri teddude noon, ko noon ɓurɓe teddude ɓen jonnirta mo. Yani wonɗo premier on, si tawi chef de l'état on no ɗon, ko on noon jonnata mo. Sina ɗum premier ministre on, sina ɗum ministre yo heddu ɗon on. Awa ɓurɗo jaasude on, ene awa, Oustaz Sow en jonne mo ɗon, jare ko Oustaz Sow jonnete diplôme on. Aray fayda, caméra ji fewta, fayda goto waha jaka mum. Ɗum ko misal tun fi no ɓeyda ɓattorde. Wa anna sirata, hiɓe gomɗini kadi wonde kaafa sirata no woodi. Kaafa sirata ahaddu min as-sayfi, no weli ɓuri kaafa. Wa adaqqu min ash-sha'rati, no sewi ɓuri leeɓol. Mansubun, ɗum no agga ala matni jahannama, ka hoore yite jahannama, no fonta ɗon, nasaba, no darna ɗon, no fonta ɗon ni, huma. Kaafa sirate, no wawi ɓokku. Hikku jogi mbelndi. Mbelndi ndin, no wawi lancete. Ɓuri kaafa welde. No sewi, no ɓuri leeɓol. Yatajawazuhul abraru, yimɓe moƴƴuɓe ɓen reway ɗon, yawta. Wa yazillu anhul fujjaru, yimɓe bomɓe ɓen morto ɗon, unoyoya ka yite jahannama. Ko pon, sirat ko pon, pon on ko ni sifori, no ɗewli ha feƴƴiti, no wawi, no ɗewli ɓuri kaafa. Ɗewli ɓuri leeɓol. No weli, hettay, no ɓuri kaafa. Mbelndi mum ndi. No agga ka hawriti jahannama. Ley ko yiite, ko ɗo no wona rewede. Allah wi, "Wa in minkum illa wariduha. Kana ala rabbika hatman maqdiya." Ala e moɗon sina jolay ka yiite ɗon. Ɗum ɗon no waɗɗi, no ñaawa. Woɓɓe go lutta ton. Allah wi, "Summa nunajji alladhina tagaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya." Men dandanan hulayɓe Allah ɓen, ɓen ɗon lumboya. Luttuɓe bandiji ɗin, acce ɗon taw jicco ɗon ko neeɓi, si unoye noon ka yiite jahannama. Allah dandu en ɗon. Ɗum ɗo yimɓe sunna ɓen no gomɗini ɗum waɗoyay, no woodi. Wa anna aljannata wan nara makhluqatani. Hiɓe gomɗini wonde aljanna on e yiite on, yiite ngen ko tagaaɗi ɗiɗi, kanji kadi ko ɗi tagaaɗi goy. Wa mawjudatani al-ana, hiɗi woodi fewndo ɗo ni. La tafniyani abada, ɗi lannoyta non kadi few. Wala tabidani, ɗi mulata, ɗi muncitata ko lanna fes tawa ala batte muɗum. Ɗi luttay. Si tawi ɗi lannay. Ko Allah wi kon khalidina fiha, yimɓe ko luttayɓe ton. Ko no goɗɗo luttirta e hunde lannore. Ko lannata luttataake e muɗum. Ɗum ɗo yimɓe sunna ɓen no gomɗini wonde aljanna no woodi fewndo ɗo, yiite no woodi fewndo ɗo. Wani no woodi e feddeji wiiɓe ko julɓe. No woodi feddeji wiiɓe ko julɓe. Ɓe wi wo yiite ala fewndo ɗo, aljanna ala fewndo ɗo. Allah tagu e yiite ngen nden. Ko waɗi fewndo ha ton jinnaka e muɗum. Fi on, goɗɗo ala ka lettere ton, ko ɗum Allah taganta yiite ngen ni. Haray ko puyndanno. Subhanallahi. Wal jannatu, aljanna on, hiya daru thawabi wan na'imi da'imi. Ko ɗon woni galle mbarjitaari e neema duumiiɗo. Galle njoddi, thawab. Ko ka ruttete, galle njoddi ka ruttete, neema duumiiɗo. Allati, on neema, a'addaha Allahu ta'ala lil muslimina wal mu'minina al muwahhidina al muttaqina was salihina al abrari. On aljanna Allah heblanimo, préparimo, fi homɓe, fi julɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen, wootinɓe Allah ɓen, hulayɓe Allah ɓen, e moƴƴuɓe ɗigguɓe ɓen. Ɓeeɗo jogiiɓe ɗi sifaaji ɗo, ko julɓe, ko gomɗinɓe, ko wootininɓe Allah, ko hulayɓe Allah, ko moƴƴuɓe, ko ɗigguɓe, ko ɓeeɗo Allah préparani aljanna on, wi onon ko ɗo weeroton. Allah waɗu en e ɓen. Wan naaru, yiite ngen, hiya darul iqabi, ngen ɗon ko galle lette, allati, ɗen ngen yiite, a'addaha Allahu ta'ala, Allah heblani ngen yiite ɗon, lil mudhnibina, wonande bakkonɗinɓe ɓen, waɓɓe bakkatuji ɓen, wal kafirina, e heferɓe ɓen, minal mushrikina, e modde shirkoɓe, wal yahudu wan nasara, al yahudu e an nasara, wal munafiqina, e nafiqiɓe, wal mulhidina, e sandol ɗinɓe. Mulhidu ko mo jokka diina, hay wo diina, wo diina. Yalti diinaji ɗin fof. Wal wathaniyina, e rewoɓe sanamuji. Wal usatil ashrari, e yeddoɓe Allah bomɓe ɓen. Ko ɓeɗo préparana nge yiite. Na non ɓe fof luttata ton. No woodi ton woɓɓe goo ɓe yaltoyay. Al usat al ashrar, yedduɓe Allah ɓen, kono hiɓe gomɗini. Ko ɓe julɓe, kono ɓe yeddude Allah. Ko julɓe, kono ɓe jeenay. Ko julɓe, kono ɓe wujjay. Ko julɓe, kono ɓe yaray beere. Ko julɓe, kono ɓe fiimay dorogo. Ko julɓe, kono ɓe tooñay, ɓe piyay, ɓe sokay, ɓe raɗoto, ɓe waɗay, ɓe waɗay. Kono ko julɓe non. Ɓeeɗo ɓe naatoyay ka yiite, Allah no heblani ɓe yiite ngen, kono ɓe luttoyta ton. Ñande goo gomɗinal maɓɓe ngal nafay ɓe, ɓe yalta. Wa yu'minuna, yimɓe ahlu sunna ɓen no gomɗini, bi anna ummata Muhammadin, wonde mofte Muhammadu ɓen, sallallahu alayhi wa sallam, ulal umami muhasabatan yawmal qiyamati, woni mofte atteteɗe ɗen e moftal ɗin hasibeede ñande darngal. Ko mofte laɗen taw woni premier daroto ɓen taw hasbe. Régulane taw probléme ji mun ɗin, on tuma non yaha ka aljanna, yahoɓe ton ɓen, yahoɓe ka yiite, yaha ka yiite. Wa ulal umami fi dukhulil jannati, ko ɗe mofte laɗe kadi woni mofte attotoɗe e moftal ɗi fof natugo aljanna. Wa hum thulutha ahlil jannati, mofte nelaɗo ɗen ko ɓen woni tataɓe ɗiɗi yimɓe aljanna ɓen. Si yimɓe aljanna ɓen feccama pecce tati, mofte nelaɗo ɗen ƴetta e pecce ɗiɗi. No selli e hadisaji. Wa yadkhulul jannata minhum 70,000 bighayri hisabin. Naatoyay ka aljanna e ɗe mofte nelaɗo ɗo, 70,000 tawa ɓe hasibaka. Ɓen ɗon ɓe namete tun ko teddungal. Ɓe ndarantake golle maɓɓe ɗen few. Ko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam makani en ɗum. Wa yu'minuna, ɓe yimɓe sunna no gomɗini, bi adami khuludi usatil muwahhidina fin nari. Hiɓe gomɗini wasugol luttoygol ka yiite yeddayɓe, kono hiɓe gomɗinno Allah. Gomɗinɓe Allah wonde Allah no woodi, kono ɓe yeddi Allah. No wiɗen noon woɓɓe yari beere, kono ko ɓe julɓe. Ma fiimi dorogu, ko ɓe julɓe. Ma waɗi zina, ko ɓe julɓe. Ma ñaami riba, ko ɓe julɓe. Ma tooñi yimɓe, ko ɓe julɓe. Ɓee ɗo, ɓe luttoytaaka nder yiite ton. Ɓe naatoyay noon. Bal accu yu'adhabuna, ɓe lettete bi qadri dhunubihim, embere bakatuji maɓɓe ɗin. Summa yakunu masiruhum, refti wontoya battane maɓɓe ɗen ilal jannati, faade aljanna. Wa humul ladhina dakhalu an-nara bi ma'asin. Ko ɓen woni naatuɓe ka yiite sabu bakkatuuji, irtakabuha, ɓe waɗɗintininoke ɗi, ɓe gollino ɗi. Ghayra al-ishraki billahi ta'ala, kono har na shirkangol Allah towuɗo on dey, na shirkangol Allah towuɗo on. Li anna al-mushrikina, sabu shirkoɓe ɓen, khaliduna fi nnari, ko ɓe luttoɓe ka yiite dey. La yakhrujuna, ɓe yaltata minha ka yiite abadan ha pooma. Wal iyadu billahi, en mawlike Allah. Idan, haray, en gayanta dambugal ngal hande ɗo, haray ɗen wawi darade ɗo, inchallah. Ɓeɗo yimɓe sunna, yimɓe jama, ko linta ɗo ko fop, hiɓe jaɓi, hiɓe gomɗini. Ɓay ɗum ɗo fop, hadisaji mum no ardi, ka be hadis mum no ari, kono ɓay o raɓɓin ɗin ni, o addali hadisaji ɗin, kono pellet hiɗi woodi. Yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa noon, hay si hadis gooto petti ari, tawi himo selli, kamɓe haray ɓe jaɓi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗu en Ahlu Sunna wal Jamaa, Allah waɗu en naatoɓe ka aljanna ɓurɗo towude, Allah dandu en naatugol yiite. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Eyi, docteur, ɗon tora du'a ɗon, ɓe kadi musidɓe meɓe wonɓe ka radio Lawol Kisal toon, hawrondirno e nawnaare nde. Haray du'ane en ɓe, du'ane ɓe Allah njokkugol. Aray, musidɓe meɗen no hawrondiri e nawnaare nden, jeeyaaɓe ka Laawol Kisal, wonɓe wallitaade muraadu moƴƴuru, fii no humpondiral ngal, humpitagol ngol wona hakkunde karamokooɓe ɓen e faalaaɓe heɗaade konnguɗi karamokooɓe ɓen. Torike Allah yo Allahu ndikkin ɓe. Allah. Allah ndikkinir ɓe cellal. Allah. Allah ittu fiira e nawnaare nden. Allah. Julɓe ɓen kaɓe woni o, julɓe nawnuɓe ɓen yo Allah ittan ɓe nawnaare nden. Allah. Okkora ɓe cellal. Allah. Torike Allah kanko woni sellinoowo, yo sellin ɓe. Allah. O duumina cellal ngal. Allah. O itta fiira e nawnaare nden. Allah. اللهم أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك. آمين. شفاؤك لا يغادر سقما. آمين. اللهم اشفهم شفاء من عندك. آمين. اللهم اشفهم شفاء من عندك. آمين. اللهم أنت الشافي. آمين. لا شفاء إلا شفاؤك. آمين. شفاؤك لا يغادر سقما. آمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم شفاء عاجلا. آمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم شفاء عاجلا. آمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم شفاء عاجلا. آمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم شفاء عاجلا. اللهم اشفهم وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاؤك لا يغادر سقما. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.